tuubi ashhadu an la ilaha illallah muhammadu rasulullah mi yananama ka annabi sabaɗa nangirmi ki jaasini no pewni turini ni wallahi sa wonano annabi warma kono noon alhamdulillah ashhadu an la ilaha illallah muhammadu rasulullah pewnetti e mon ndeɓe pewnetti e mon yakunuɓe laato lakum wonande mon aada fawkoɓe anndimon hay goto heddata wa yabsubu ilaykum ɓe nderta wa yabsubu ilaykum ɓe pocca ni yabsubu woni mbiyatano pulaar fortude walla foccude ilaykum aydim juuɗe maɓɓe wa alsinatima ɗemɗe maɓɓe bissu e bone siko juuɗe ɗen donki on warde ɓe jenna on ɓe ƴatto on ɓe kaala mon ko ɓuri bon tawa noon jaggi kaari de ko sehlam kaari kay ka bandam kaari kay ka bandam keɗe allah na haalana mon allah ɗi wadduɓe jiɗi ka law takkuruna taw on jeddi allah hono no ɓe jeddiri allah ni dawon bongol no maɓɓe ni gueɗe ko allah wi mushrikine en allah wi saliɓe allah ɓe e noɓe potiri fi kulli zamanin wa makan e nokku kala lan tanfaakum nafata hakkunde mona maɓɓe nafata mone maɓɓe lan tanfaakum onon julɓe ɓe nafoore ala hakkunde mona maɓɓe arhamakum pour onon jiidi elɗaneje monɗe ɗum nafata hakkunde ma e kefeero ɗum nafata hakkunde ma e misri nafata onon jiidi baaba onon jiidi yumma ko on denɗiraɓe ko on duwol ko on bolonɗa ko on famille ko on kulla sey lan tanfaakum arhamakum enɗemeje gonɗe hakkude mon ɗe ala ka mbawi nafde hakkude mon wala awladukum hayso on jibodini wona ɓiɓɓe hakkude mon hayso on jibodini nafata haaju maɓɓe ala ɓiɓɓe mon subhanahu wa taala wi ɓeeɗo nafata on wala awladukum yawma alqiyama ɓattodirgol hakkude mon maɓɓe alladina tubaluna almushrikuna li ajrihim وتتقربون إليه مهامة عنهم فتدفعوا عنكم عذاب الله إن عصيتموه في الدنيا وكفرتم به لقد hakkude mon on ceerti on ngala en ɗam ɗam ala ɗon de ɓingagu ngu ala ɗon de duttoɗen siko tawi en ɗamɗamno ɗon Abu Jahl hol ɓurɗo wonde ɗum kañum Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam ayyama rasulullah kono beela ɓiɗɗo o Ikramatu ibn Abi Jahl Ikrama kaari sahaba koye mawɓe sahabaɓe nelaɗo wattino ɗum e kurtabul wahy e windoɓe wahy ko min poursanil Quraysh neɗɗo meeɗa yiide ɓiɗɗo gorko jamboriɗa yette Ikrama kono ñande nelaɗo ñade nelaɗo uddiji makka nde o daw alnano o layi ɗum kono e kaarisi allah ndo dogi nde o naatani o waɗɗaki ngelom o waɗɗaki bucci o jolani avion o jogi o yeyi tan ha e nder gueeji omo rondi tan hendu tan ronde tan heɗen gueeji balwi tan sottuli laañel ngel mbaɗata ko aɗa ndiyam ha ɓoori jom ɗon gandi ko heddiɗo oɗo mbaɗno toon gallaji toon baaji baaji maɓɓe booriji maɓɓe o ƴetti fo o yoole kiɗe kala ko neɗɗo kiɗno to haalaɓe eɗen Ikramatu aɗa wi ndaw ko haw ɗum noon kande taki helede laaɓa ene uzza en ndeke noon filbarri ndeke tan woni toon jeeri kanko tan ndeke nder mayna kanko tan woni toon wallahi somi de haa mi yaɓɓi ley mi ruttima ngol mami tottu ɗum mi ruttima ya ndeke ɗo ko wadalika Ikramatu ɓawa jaalide artide ɗum woni ɗi imam joobi joni o artidede nelaɗo yomara nela ɗum mi fala yim ina ya ina menno jaggude ko menno tifde
ben no gomdin Abu Jali ko tajitade kammo ale taka yawmo badde baadade mi afu de nalaado yidande nde wonde na daase ha yeso Umar Abdul Khattab kana ore ke Abu Jali ɗum ko shukran lillah kufru hande kasi hande balde hande kufru kasi ko ɗum tagno ko ndeke noon siko tawi enen julɓe ɓe woto neɗɗo fof funtu hoorem alladi ko lanfaakum arhamakum wala auladakum yawma alqiyama haɗɗendirgol mono jiiɗondirgol mono jiɓinirde ngol ko hayo fof naka jogori naftude on gila ɗo ha darga nafata ɗo ha yawma alqiyamati sabo Abu Jali fayi ko jahid wati Abu Jali inchallahu rodi ko aljanna bela wona kay jibini ɗum fee ko aljanna ikramatu ko aljanna fii so Allah jaɓi Abu Jali rodi ko jahim ɗum noon yo ganduɗo ko potaten hen ƴettude ballitoro ɗen ken mawɓen wona sukaɓe neɗɗo hay goto wiyaka woto wat maslaha kono wattu haqqille mushriki yiɗatama ɗon ɓe ɗaccani yiɗatama mushriki yiɗatama de anne wawa ɗum yidde a maslat ɗum tan ko maslata ko jibinta saba sa juuli keecim ko mushrik haqqan sa juuli keeci mum hal kana muhammadan yusalli wara'ahum son tani hadise ɗen mbiye sallu halfa fajirin wa baan ɗum ko lamɓe kono mba liɓata kam ɓen juulta keeci ma a liɓata kam min liɓatama sa ƴettima min yoppo mi juulta keeci ma ala ko mbaɗanmi caggal ma tawde somi juuli keeci ma mi jaɓantake sa juuli keeci mi jaɓantake kay ko mbaddanmi juuldude ma holko homoni an sikka lamɗo joom loocol noon mi juulo somi hooti gallam mi soka ha tiiɗa mi fillo mi wiya yo Allah yaafa juulɗo subhanahu wa taala wi ayuha nnas mbatte hakkillaji o aaya Allah wi yafsulu baynakum ma o seerndu on kanko Allah mo o seerndu on ha laaɓa cer yawma yafirru lmaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni oɗo ñalawma garowo ñande yumma dogi ñande neɗɗo dogi mawnum miñum dogi yummum dogi bammum dogi debbo mum dogi ɓiyum oɗo ñalawma mo hay goto ala haaji sona hoorem tan oɗo ñalawma mo on woni mo wi yafsilu baynakum mo sirlu mon a laaɓon cer fariqun fil jannati wa fariqun fin nar wallahu bima ta'maluna basir subhanahu wa ta'ala ina laaɓa ina humpati ina yiya dennangal ko waɗate ko nde subhanahu wa ta'ala nde haalani men ina fote men na haane men yeddude wondinade heferɓe o haali kaɗoje ɗena kaɗa yaani yaltinde ɗe galleji e yidde ɗe yo yimɓe ɓe fof gon heferɓe ɓe famɓe ni e faddade ɓe peewal diina ngal e hefurinde ɓe nelaɗe ko salib addi ko e heɓe waktu fof nde ɓe dañi laawol maɓe lornir mon konngol walla miijo walla foɓe yola ɓe ƴeewata enɗam hakkude mon maɓɓe wona ɓattodiral o ɓeydi tinnude o rokki yamirore nde goto fof foti wattude haqqille o wi en laqad kana lakum uswatun hasanatun fi ibrahim ya nas laqad kanat laatanima lakum wonande on laatima lakum wonande on uswatun yemtenirgal hasanatun jongal fi ibrahima hono bamum wahidinen hono seydina ibrahima biyeteɗo khalilurrahman ɗo wurnoɗo ñande o wuuri ha ñande o maayi no liggorino diina o ni ƴeewe ɗum e nder kutubu sama liggoroɗon noon laqad kana lakum fi uswatun hasanatun fi ibrahima e walladina maahu e ɓen wondunoɓe ibrahima ndo wuuri nde keɗe ibrahim in qaalu ibrahima e yimɓe muɓe wuurdi ɓe ɓe mbiyani li qawmihim ibrahim eɓe ibrahima wuurdi ɓe
bi ibrahima wondunoɓe muɓe ɓe ganduɗa ko ɓe gonɗinno ibrahima ayyamu nde wuuri nde keɗe koɓe mbiya yimɓe mumen qalu li qawmihim ɓe mbiyani yimɓe mumen innano minen bura'u minkum minen de min goddatima on wo mimma tabuduna e dendagal ko ndewaton min dunillahi ga Allah bandiraɓe ibrahima alayhi salatu wassalam ibrahima abul anbiya ibrahima khalilur rahman ibrahima mo ganduɗen gay ko ñiiri innana minen e hoy mon yimɓe amen minen de min bura'u min dandima bara ko ƴewde ko tiiɗi kenna hakkude ma ko gañata bura mi dandima mi addi miir mi addi sarde kombaji mi addi ko ɓuri tiidde ko tiiɗi mi waɗi min mbaɗi hakkude amen mo bura minkum waɗite min wo mimma tabuduna e ko komin tawoɗon gone e dow moɗon ɗum nde komin ɗacci qawmi ibrahima mbi holko ɓe gonno dow mum min al alihati wal andad allaji e allah e kafarna bikum min jeddi on min jeddi komin tawimono dow mum koye kefaragal min jeddi ko ndewaton ko ga allah min gonta ɗum min limtarani mon e amen min limtarani allaji mon ɗi e amen yani ko mbiyeton ko gon innama antum alayhi la taqirruhu l uqulu radiha ko gonɗono dow mum ko hakkillaji timmuɗi jaggata miijoji timmuɗi jaggata holko woni qima hayre holko woni qima sanam ɗiɗi nanguɗon hoɗon ndewraɗi ga allah hoɗon jorte majji nafoore hoɗon jorte majji lor maɗon jejjiti allah wiye nokku goɗɗo ɗo wona ɗo inna alladina taduna min dunillah e heymon noddoɓe ko wona allah e heymon wiyoɓe allah e kaari ina petto to neɗɗo naati ina ummano yimɓe e heymon ko ndewaton ko ga allah lan yahluqu ɗum wawa fewnude zubaban ko fote mbuubu ko wiyaton ko cooƴu wala wiji tamau law hay so ɓe ndendi tagde ɗum ɓe mbawa wa in yatlubuhum zubabu shay la yastanqidu hay mbuubu so jabtaniɓe hunde ɓe mbawa tedde mbuubu he ɗum noon wa kayfa tabuduna hada shay da'i hono ndewirton nde hunde jasni ko ganduɗa hay so mbuubu juurima kine mum beela ko joguiɗen ko ina wiye hande ko allah e kaari siko reedu mum muusi walla mbuubu juurima e kine mum beele ne wawi ittude ina wawi hadde mbuubu ɗo walla ɓongu kala ko goto mon hattorto ɓowɗi ko ɗum hattorto jogoto ko pompe no pompoto ɓowɗi kat ɗum ɗanade mbo ɓowɗi kadi ɗanade ala ko jogui hay batte ala ko wawi hatta nan jogaki hay batte hono mbiye toon ɓowɗi sonsoliji ɗum woni haala pulu fulɓe mawga ka ko sonsole par exemple curulululu e nofruma a mbiya hoorema ella pat sa ceerna fiyat hoorema sa wali o fiya sa fiyani tan ɗi ñamma laaɓa so weeti gara gonda paludisme joni paweɗa jaaɗo fingoyo galle docteur fingoytoɗo galle docteur ala ko wawani neɗɗo so wona gara calmina ɗum omo jogui bottari gottoɗa janggo ñallino ma ande mbaɗa bottari wotto ɗum tan kono hedditi ko tuggi ɗon hande feyi guenale ro umme guenale feyi darga umme darga feyi aljanna jaygol toon kay ko jo goto tan andi toon ɗum noon ibrahima ko ɗum yiiri guiten eɓe ibrahima wurdunoɓe ɓeɓe gondunoɓe ɓe mbi minen min ceerte ko gonɗon dow mum ɗum e ko gonɗon dow mum min gonta ɗum jabde ha darga ha yawmal qiyamati kafarna bikum min jeddi on min goppi on to subhanahu wa taala wi wa bada baynana allah wi ya muhammad ñande hen on subaka yimɓe ibrahima ñande hen ɓe puɗɗi ɓe mbi en wa bada baynana wa baynakumul adawata wal bagda hakkude men mon hande gañodiragal fuɗɗi ngangu fuɗɗi ko abadan ayi holko rewti en hatta tuminu billahi wahda en ken haɓɓe ha gonɗinon allah goto ñande gonɗinon allah goto ken sehilaɓe ɗo ɓoɗon tali allah en gonta sehilaɓe ha darga abadan mi nani oɗo gorko jaljallo biyeteɗo ceerno alpha o firdas ɗum ko kooma mbeɗa andi tan koko juutude heɓoyte kooma no woɗɗi de fulfuuta ina woɗɗi
kooma abadan kooma mi anda foto kooma dartoyto man daga caggal darga mi anda pooma madri pooma abadan ko pooma wa bada baynana wa baynakum al adawa feeñi hakkunde amen mon ngañ wal bagada e tikkere abadan hatta tu'minu billahi wahda kon non tan wa sayakunu hada da'buna ma'akum la natrukukum bihalin hatta tatruku ma antum alayhi min ash-shirk fatanqalibu al-adawata wilaya wal baghdha muhabbatan ko ni tan goroten min daccata on don do don gone o do shirk ha shirko o gasa do wonno ngañgu do wonta yidde do wonta cehilagal do wonno tikkere do wonta yidde kongol gotol illa qawla ibrahim lakum fi ibrahim wa qawmu uswatun hasana hono ñemtino fof ha heddi kongol gotol gol ibrahima wiino illa qawla ibrahima li abihi la astaghfiranna laka mbeɗa jogori yafnanadema kono keɗede ko qur'ana haalanta hoorem wona ibrahim subhanahu wa ta'ala wi ibrahima de wi ko wona kongol ngol o haal o wi baaba o hawnaaki e moƴƴere allah e hakkundam min mbaadini mbeɗa ɗum rewa o suwa yiide am ko o salini tawa ha hande mo yiɗini homo hortoni e dewalam allah e huldemo e renademo e rewdemo e gomɗidemo kanko tan hawnaaki mi yafnanama وقد كان بعض المؤمنين يدعون لآبائهم الذين ماتوا على الشرك ويستغفرون لهم ويقولون إن إبراهيم كان يستغفر لأبيه يعني دو en battan do haqqillaaji ni ko ganda goto yeddiri dum ganda goto makka goto ba mum ko ngari mawdi ni gandir don gay mun gondi dido ono ngani gon jogi do yete gay mawdi goto non ko bibbe gay mawdi he o wadi umra ha o gay e nder ramadan lewru korko o jodi ha nyaloma goto nyaloma ramadan min jiani ndeke o yahi to wete tan'i o harmini toon arde waɗande baam makko yaani umra yaani o waɗi beeɗo waɗi ɗum a gasni ganda goɗɗo wi ɗum hoɗo jaa o ari amen tan waɗi comti wuru min jahanda e umra ko gotol tan wonta laabi ɗi sona yaltu leydi makka ndi kon tawi aɗa wone nder makka gotol tan sa yalti noon aɗa natta kadi aɗa wawi wadde umra o min nden wanna umra pour baba yar o wi homoni bamma o wi kaari o wiyande waɗi ko ɓuri ɗihomi yimano ka an waɗa duma ganda o wi tan o dallidori ɗo illa qawla ibrahima li abi la astaghfiranna lak ganda nodduɗo oɗo waaji noddiri yomi ar mi wona seede min nomi yiɗaɓe ñaawde lammete ɗum fo ɗum jalni baɗɗo o umra o daɗi nodduɗo ɗum sari o kono nodduɗo sari o mbeɗa andi ko tiɗɗo fulde to banggal aqida salafiya o wi ɗum a janngu qur'ana ɓe ngoni ɗon ha ɓoy mi andi no mbatton ɗum ɗo joni en gandi an ka mbaɗɗa ko a fotata ɗum wadde anne joni tawde fini en yafadirat ɗo tan enen fof en gandi ɗum wona googa ɗon tan min deƴƴori tan goto fof ŋaañi hoore mum tan min jeeyi tan min mbayka ɗo han e hono ɗe gueɗe keɗeɗo wono juulɓe hande hoɓe mbiya hoɓe duwono babiraɓe maɓɓe mayɓe dow shirk hoɓe infinanoɓe oɓe mbiya ibrahima kana yastahfiru li abihi fa anzala allahu azza wa jalla allah jaabi allah wi ma kana linnabi walladina amanu an yastahfiru lilmushrikin walaw kanu ulu qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موئدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم ndeke leeni ɗo oga aya ko mujmal oga aya woni mufassal aya ɗe ngarat on rendiri oɗo arana sernino sari ɗum noon allah wi hananani nelaɗo an muhammad e julɓe kala nde ɓe imsinanto mushrikina hayso ɓen ko ɓattiɓe ɗumen caggal nde ɓe janana mushrik fo ɓe maayo sirku tuubani ko jahannama rondi ibrahima ko imsinino ko bamum o fodanna baaba o tan
ndo yanana baabo wona giɗa Allah o dandi baabo onon fof onon janana inna ibrahima la awwahun halim subhanahu wa ta'ala wi aɗon gandi ulama salafu saleh e ulama ahlu sunna won ko mbaɗaten hen maslaha heɓe ɓe ƴewtan ni ko la tujamiluhum wala tubdu lahum ra'fata wa tastaghfiru lahum kama fala ibrahima li abi liannahu istaghfara lahu qabla an yatabayyana lahu annahu aduwwun lillah falamma mata ala al-kufri tabayyana lahu dhalika fataraka al-istighfar wa antum qad istabanat lakum feñani on laaɓi car adawatuhum bi kufrihim bi rasul wa ikhrajukum min ad-diyar fala yanbaghi an tastaghfiru lahum inna subhanahu wa ta'ala ibrahim illa qawla ibrahim li abi la astaghfiranna laka kono noon ibrahima waɗi sharɗi de wama amliku laka min allahi min shay mi joganakima mi ala bawɗe mi hattenani mi ala kattanɗe mi ala nafoore mi ala doole hakkundema ma allah mi ala ɗo ko kattani waɗandema wama amliku laka mi joganakima min allahi min shay kono mami ƴewno ثم أخبر عن قول إبراهيم والذين معه حين فارقوا قومهم وتبوأوا منهم ولجأوا إلى الله دبي شيرتهم ببي هنا بمبدي بمبيك ربنا عليك توكلنا من اندفع أنت من بكلي وإليك أنبنا قد ما دوتا من دتي وإليك المصير وإنهم قد ما دو أرتتي ربنا لا تجعلنا وتومن فتنة للذين كفروا بمعنى لا تظهرهم علينا وتوضن مشركين دول اسمد باول هذا بعد من فتنة او جاك من هام وارتر من اندر مد برام يرمني الله ان يرمني والله ان يرمني يلا يا فجول يا ناس ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا بمعنى وتواول امن مك وتواول المشركين امن مك والمشركين ان يسمى دولة امن مك يا ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ان جافدا من شورى من انك انت العزيز الحكيم أرتتي فرينتن دي فرتوت دي فرجك دي ومن والله والله لقد كان لكم أني لا تميم من فيهم إبراهيم يمبن أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر كلام بياننا إذا جورتي الله مجري كلام يننا إلى أندر إذا جورتي دل يوم القيامة وتنيمتن وتتوت وتسك وتدري سناد إبراهيم ووريدو إبراهيم مايدو إبراهيم دريدو كي يمبه هاي قوة وتماي سنا دودو هاي قوة وتور سنا دودو هاي قوة وتتوت سنا إبراهيم يمبه موكو غورنو دوموكو الذي ومن يتولى كما مسالي جوكو دك إبراهيم ونو دوموكو ومن يتولى مدورني ومن يتولى بالله تت أي سالي يلي جباني إبراهيم ونو دوموكو الذي ألاك بوننتني فإن الله غني عن العالمين ونن فوسون جيدي باسون ميريو كو بوننتني إذا جوغي الجنة بوري فو غيرت بدا جوغي جايغول بوري فو هات من ومن يتولى كلمة سالي بورني كالله كو سالي توتو إبراهيم إكو وني دوموكو سالي توتو رسول الله كو وني دوموكو الله يمبدا يندني إيماناغال أو نتدو مبدا يندني كو دفتي كو بل عن جميع خلقه محمود بأياديه وآلاء عليم kono mo jogi doole e jettode yani do wadi sara welada metta kay takma tagi koyel jommine dowma wadi koy kon sare les koyde ma wadan ma deril wadan ma kuljey nyando yidi ngura hada wuuri nyando natti dum yidi do foblu ma weddo ma lab hay banden bawa he jomen gallade jomen talke timobe windobe hay hunde bawa he docteur be pikiraji mumen labde dumen deede wutteji mumen daneji hay hunde bawa he som melabe jahat som nettabe jahat dum non sa yidi doftoda Allah sa yidi jododa biya Allah ko mojjo pada inna rabbaka la bil mirsad Allah ne jodi akko aduna e laakhir ina fadi visa passeport uji
passeport faddo visa hande mi jogi passeport ma na leydi kono wala passeport heewi ko wadde heewi ko dogdino yeccito so leɗɗal wi tan jaggal mum tan o hullat wiyata ko jaggama dayi bongo ɗum noon jogowo sigi wota commissaire jaggu ɗum wota duwan jaggu ɗum yo reena kayri jomum to ɓe jagga bir jangga hakkude aduna e lakara naudu billah subhanahu wa ta'ala wi mate haqqillaji nder men tiiɗa asallah yamajo allah hawnaki oɗo aya koye ayeje ɗe ganduɗa kuɓaniɗe ayeji zaman rasulillah kuɓani saba imam ahmad wi o mimende abdallah ibne zubayr suka debbo bo goto biyeteɗo ɓutaylata binti abdul uzza o ari e ɓiyi ko debbo biyeteɗo asma bintu aboubacry bi hadaya oɗo waaji ari oɗo ɓiɗɗo debbo ari kay jibini ko joom suudu aboubacry wonno e ñalawmaji kefaragal waɗi ɓe ceeri kono ɓe dañi ɓiɗɗo debbo biyeteɗo asma bintu aboubacry on ari hoɗade ɓiɗɗo o addani ɗum dokke kewɗe ina ko addani ɗum o addani ɗum ko wiyete ko cuubu no mbiyeten ɗum firis ko firsa o addani ɗum nebba men kosa men kono wohiye mushrika debbode addata ɗum nde wona joni ɓiɗɗo debbo sali jamde sali ka yimo o naata ga nder suudu me o nele aicha kay ɓiɗɗo debbo o nele aicha wi aicha namnonomi nelaɗo kono mbaɗanni jiddinɗomi ari kono ko mushrika ina addanimi dokkal ina yiɗi yettade suudu ɗu naata hono mbaɗanni nelaɗo yamarimo yo jab dokkal ngal nelaɗo yamarimo yo jab yo naat suudu ndu ɗum ɗo ko heen e goɗɗum kadi e leƴƴi arabeji goɗɗi ɗi ngannduɗaa ɗi mbaddino nelaɗo sehilagal e misiragal ɓe kaɓata mum ɓe mballata bandiji kadi e dow nelaɗo ɗum noon qur'an o wimen ɗo asallah yama jo allah an yajala waɗa baynakum hakkude mon wa bayna alladina hakkude ɓen aadaytum minum ɓe gañodirɗono maɓɓe mo wadda tan yidde wallahu qadir allah ne hattani ɗum wallahu ghafuru rahim allah ko jurmoto on yani dendagal ɓeɗo hande ɓe fu a wawru kala mo ummaki ne haɓa mon wallata kadi gañon mon kadi e dow mon sona ɗiɗani mon jam haaltata sirriji mon subhanahu wa taala haɗani mon nde kaldatono maɓɓe nanandirono maɓɓe yani ɗo وقد تم ذلك بفتح مكة حين دخل المشركون في دين الله فواجا وتم بينهم التصافي والتساهل وكان بينهم أتم ما يكون من وثيق الصلات كما قال تعالى واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على صفا حفرة من النار فأنقذكم منها وقال تعالى هو الذي أيدك بنصري وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم الله أكبر القرآن واوي لقنا ده هورم يانا هاوناك مجري الله ودا حقني من بين غاني نديرno don mabbe yidde nde wonta jam ɓe ndewa ɗon ɓe dutto allah ɓe tuuba allah na hattani ɗum allah ko jurmotoɗo jafotoɗo caggal ɗum allah wi on mi wimon siborde nde ne tiiɗa batte haqqillaji tiiɗa de la yanhakumullah allah haɗani on anil ladina na ɓe lam yuqatilukum ɓe kaɓane mon fi din walam yukhrijukum ɓe jaltinani mon min diyarikum ak ba galleji mon an tabarruhum ɓe ɗiggandirtono maɓɓe wa tuksidu ilayhim nunɗanon ɓe inna allah na allah yuhibbul muqsidin oɗo aya alhamdulillah joni ɗo haɗa waali rewde ɗo ha mbawa laydude
e bande mushrik e bande kefeero e bande ndewra ɗum ɗo hawnaaki mbela ma Allah yimo hollugo gonga jiiɗa o ha o wawa nadde gonga kala ɓe ummaaki haɗani mon moƴƴude e heferɓe ɓen ɓe kaɓane mon diina he ɓe jaltinani mon galleji mon ɓe ballani bandiji e dow yaltinde mon yani ɓeɗo ko aadodirnoɓe ɗum Muhammad on aadina continue ha darga caggal ɗum o ɓeydi feññinde holɓeen innama yanhakumullahu Allah haɗi on ko anil ladina ko gaɓen qatalukum haɓɓe mon fi din wa akhrajukum ɓe jaltini mon min diyarikum wa zaharu ɓe ballodiri ala ikhrajikum e yaltinde mon an tuwalluhum nde ceerodirkono ɓe ɓeɗo mutlaqan ceerdirgal wonta hakkude mon ɓe dendagal bandiji bonnoɓe diina hanti fo naatiɗo fi kulli zamanin wa makan bonnoɓe diina waɗoɓe ko boni yahoɓe tajje enɗam ɓen fof ko hen jalti waman yatawallahum ɓe wonde ñiɓe fa ulaika na ɓeɗo humu zalimuna ko ɓe goni toñoɓe mbo wondinaki ɓe subhanahu wa taala yaafima jumɓe ɓe aya garowo no tiiɗi mbatte haqqillaji waɗa noon haalantonoɗon ner min tiidde tiiɗi ayaɓe no huli woɗɗinoyde min huli nadde sara hami juuta ya ayuha alladina amanu oɗo aya garowo